kolati habaruji muɗum illa darnogal meɗen télévision on jettama sanne dow koye habaruji meɗen hannde en garan battanen dow kolati jonne kamɓe laatiɓe minisiɓe nder leydi Benin ɗo en e ardana kanko Patrice Talon ɓe joɗake ɓe kocci dabare dow haala télévision numérique terrestre haala ka noon télévision ngal laɓargal muɗum to Allah jaɓi on garan nanon laɓargal habaru kullen illa ɗon gari battanaen SONES kanum bo maɓɓitol muɗum fawe core Abome Kalavi kanko laatiɗo ministre kitantoɗo haala ndiyam nder leydi Benin ɗo en o wusaki fat toon ɗume noon yarimo toon e haalaji ɗiye noon ɓe gaɗi on garanna noon ɗi illa ɗon garen battanen haala hottollo meɗen tafete ko nder leydi Benin hottollo kon haala muɗum hannde ɗume noon ɓiɓɓe leydi Benin woni kanum boye wiya e dow majjum hottollo kon laɓargal habaruji meɗen to Allah jaɓi fuu on garan keɓonno illa danogal meɗen e télévision. madalla mi hawre kadi mi sanni mi yetti on sanne sakira fuɓe tedduɓe Allah teddini wonɓe wakkati fuu e watta hakkiloji muɗum illa darnogal meɗen ngal ɗo hannde ko laati habaruji meɗen en puɗɗirtama fayi darnogal no ɗi wiyete fayi bawri ministre en toon no jeeten gomnanti Patrice Talon joɗake ministre ɓen en ɓe joɗake ɓe cawirake haalaji kewɗi kannum ɓe kocci haala arandiya ka ɗo ka joddontoɗen ka woni ka haala muɗum pillantoɗen ɗo haala télévision numérique terrestre télévision numérique terrestre laati noon télévision ga ɗo kanum bo gaɗaga nder leydi Benin de leydi Benin ɗo ɗum laati kanum bo gaɗol maggal ngam maɓɓitintowa de leydi Benin ɗo nokku fof tawaɗo gure nun debeje nun dow ciye nun to neɗɗo tawani koye wuuri fof on télévision ngam maɓɓitol muɗum on anndi balɗe jawtunoɗe to koynino fof on tawanno wonnoɓe dow gaɓɓule laabi ɗum on jiyan laati ɓaleji gon e ufe e dow laabi ɗin en to ɗum ɗon noon laatte télévision numérique ngan en gaɗɗol muɗum hannde de leydi Benin haalaji waɗama he ñaama e dow majjum jon kam baddal nayraji waɗama ɗum fof ɗum nayri ɗum yahi ɗum fotoyi nden ten daari hannde ko laati télévision numérique terrestre ngan en ɓe fof ɓe maɓɓitan ga ɗon de leydi Benin ɗo nden e wode décodeur ga ɗo ngan en ga ɓe garoyta ko fu yahoyta kan bo sodan e juuɗe sippoɓe nden ko laati haala douane majjum ɗum fuu ko wanoyta to ko ɗum fu ɗum hoynana ɓiɓɓe leydi Benin ɓe gomnanti leydi Benin hoyni ɗum ɓe fuu dow décodeur ngan bo cirtodol muɗum on tawa nun ceeɗen ɗe gaytirama no tawe kuwa fuu heeɓi décodeur ngen en soodi de télévision ji jon kan nder leydi Benin ɗo fayago leyɗe yaasi fuu neɗɗo heɓan e nangina ɗum e dow ɓaade muɗum e fukki dow wuuro muɗum tampili gon fu wala wito ballaka ka ɗon noon gomnanti leydi Benin woni kanum bo e ƴittawe wanni ɓiɓɓe leydi Benin ɗo e dow nafakka e dow ballaka e dow kanum bo famango dow ko laati télévision numérique terrestre ngan en kanum bo heɓugo ɗum o wito ɗum fu ɗum gayni jon kan yaago ɗo ministre to kan tawaɓe ministre kirantoɗo haala numérique e ministre kirantoɗo kanum bo jonne de leydi Benin kamɓe noon waroyta jooɗo badda lallaw golle ɗen laamu meɗi leydi Benin Patrice Talon o wi tawe golle ɗen e puɗɗama lallaw télévision ngan en ngayo fama lawol muɗum on je seɗɗa gom no bargol ɗon kanum bo wontirno fof ɓurta eni en jaha fawe core Abome Kalavi fartongon en kanko laatiɗo ministre kitantoɗo haala ndiyam nder leydi Benin ɗo Samu Adam Bi e yaago aka kanum ko tawa toon ɓe maɓɓiti laawol jon kam bowa ndiyam ga ɗo kanum maɓɓita ɗon on en ko wiyete SONEB gonga SONEB ngam ɓe maɓɓiti ɗum ton on en hinde pompiji jeetati kanum bo maɓɓita ɗon dow ɓiɓɓe Abome Kalavi nana belɗum ɓiɓɓe Abome Kalavi kanum bo wondunoɓe tampiliji ndiyam wonnoɓe wakkati ma fof e wulla ndiyam boɗɗam fawe core Abome Kalavi toon fa yaago takkol muɗum ɓe ɗo hannde ɓe nani belɗum Allah e ko laati golleji gomnati leydi Benin Patrice Talon kanum bo bowuji ndiyam ɗiɗo ɓe maɓɓitana tongon en dow ndiyam boɗɗam nafugo ɗum himɓe bo heɓgo ɗum dow majjum num mbawriya ga ɗon kanum bo jon kam bowa ndiyam ga ɗon maɓɓita fawe core Abome Kalavi tongon en ten daari himɓe yahuɓe toon ɓe nani ɓe gaɗi fillaji e dow majjum fillaji feere feere ɓura dow kanko laatiɗo kanum bo ardiɗo e dow golle ɗen en jon kan kitantoɗo kanum bo haala SONEB de leydi Benin ɗo haala ma kanko Kamil Dansou o yetti o wi gonga ten daari golleji lobbi ɗum waɗa ɗon on en golle ɗen bo golle ɗen ko laati ɓiɓɓe Abome Kalavi wondunoɓe tampiriji jon kan en koccan noon jon kan Xavier en jiyan ɗon Agori 1 Agori 2 e yaago ɗon Diadio yaago ɗon fawne Aïtieji e Alpha quartier maɓɓe maɓɓe mbiyeten kanum bo e agɓe noon ɓe e yaago fahne Atikame yaago ɗon Tankpe e Zogbaje ɓe ɗo laati to ndiyam ɗan en yettoy to hewta e dow ndiyam boɗɗam nan ɓe ɗo wonnoju tampiriji e dow ɓaadeji ɗi ɗon fawe core Abome Kalavi ɓe ɗon hannde ɓe nani belɗum e dow ndiyam bo ga ɗo jofangal dow majjum nun dow kamɓe laatiɓe yahuɓe toon ɓe huɓe kolli nonnoy num golle ɗen yahirta nonnoy num jon kam bowa ndiyam ngan en nonnoy num a hokkirta ndiyam ɓe bosake e dow gollirɗe ɗen ɓe
ɓe daari ɗum fu no ɗum woni ɗum resori gonga dabare nun dabare moƴƴune dabare nun belle ɓiɓɓe tawaɓe to gon en kanko laatiɗo Angelo Evariste Ahoadjinu maire Sile Abome Kalavi o yetti o mani o manti o wi Patrice Talon handu a tawe manama mantama yettama e golle lobbe o wi ko laati tawe jogaɗe nokkuji ɗen fa ɗum woɗa o wi ɓiɓɓe Abome Kalavi o fukkina hakkillo makko kanko fof e conseil makko ɓe jogontiran no wattoto tawe golle ɗen ɗum fu laati diyan bo wangan en denol muɗum ɗum fu ɗum waɗake ɗum e dow hakkillo ɗum renake du o wi fa hande dow nokkuje ɗen en ɓuura du kamɓe laatiɓe jon kan hitantoɓe haala diyan ɗo en ɓe ɗon kan bo tawaɓe toon ɓe jogontiran ɓe kokkontiran hakkilloji lobbi ɓe gaɗa fillaji ɗin en ɓe jogo bo wa diyan ngam fa nga woɗa no wattaw tawi ɓiɓɓe Abome Kalavi nana belɗum kanko Samu Adam Bi laatiɗo ministre kitantoɗo haala diyam de leydi Benin ɗo en o waɗi filla ka waɗi kanko yiti en daari fo e dow fawtore Abome Kalavi toon ɓe gooti tampiriji fande diyan lawol arande on ɗon e woodi cuulo ɗiɗaɓol ngol ɓe gaweta kanum bo ɓe joofita diyan ɗan en nden diyan ɗan hewtan nokkuje kewɗe nden ten daari fa hande tawaɓe dow fawtore he wiye yaago takkol muɗum ɗon fu tampiriji ɓe ɗon woodi kanum bo dow lawol diyan boɗɗam ɓe ɗon ɓe garan ɓe golla golle ɗen en kamɓe laatiɓe soja satom kamɓe ɗon waɗi golle ɗen en nden ten daari jon ɓe jogontiran ɓe jaafa kadi yaago ɗo balɗe seɗɗa fu ɓe mbi ɓe garan ɓe nodda himɓe wara kanum bo jokka e dow majjum tawaɓe toon ɓiɓɓe Abome Kalavi kanum bo yetti ɓe mbi ɓe mani ɓe manti ɓe jetti Patrice Talon e golle lobbe o ɗo kanum bo fa hande suutori ɓe dow nafakka dow diyam boɗɗam nan ɗo e gurdam muɗum ɓe mbi kamɓe jetti ɓe mani ɓe manti kanko e golle Allah winna baraji Allah yaara dubo leydi makko kanko Patrice Talon e dow kawjaɗe genni nin en yeeso ɓaawo ten jesi maɓɓitol diyam fawcore Abome Kalavi en jokkatama garen batanen fa hande fawcore sile meɗen ko ton toon ɓe jooɗake ɓe ɗo kan bo waɗi hakkilloji loppi dow haala hottollo meɗen jon kanko awete nde leydi Benin hottollo kon en ten anni fo te ɓaawo kore mama jon kan dengal ngal ɗen kede en yahi ɓe mutto hottollo kon en leyɗe yaasi nun ko baɗi leyɗe yaasi nun ko baɗi ɓiɓɓe leydi Benin nafakka kay nun woni e nana e majjum nafakka majjum fu wala to hana jon kan ceelon hottollo cippete kon kon ɗon ɓaawo majjum hottollo kon e meɗen nun ɗo demeten ko ɗo nun ko watte ɗum fu ko kele yarane jon kan tafa toon ko tafoyta witta kaden e sonnila en kuƴƴe jon kan caadiɗe ɓura du ko laati jon kan ɓonagal ɗo ko laati ni ko waɗirte hottollo fu amma joni gominante meɗen leydi Benin eɗi tawe kanum bo maɓɓita bawriya jon kan usine machine aji ko laati tafeto kanum bo e gude ɗo e Allah e barke hottollo meɗen kon kaden me ko laato ɓiɓɓe leydi Benin ɗo nana nafakka majjum ɓiɓɓe leydi Benin ɗo hottollo meɗen ɗon nun ko mottete ɗon ko tafete ɗon ko waylitinte ɗon ko waɗete gude ɗon ko waɗete ɗum ko annuɗon ko hottollo natta e muɗum fuu o wi dabane ɗon kan gominante leydi Benin woni waɗa kamɓe jahi ɓe jooɗake e dow baddal ngallen kamɓe illa hande ɓe mbi ɓe nani belɗum ngam laatiɓe golloɓe golle juuɗe ɗo kanum bo kamɓe nun yetta ɗum kamɓe nun manta ɗon ngam joni kam golle kaden kese nun heɓoto ɗon e dow gude meɗen fina tawaje ɗo teddin bo ɗum ko natta e dow ko laati hottollo moƴƴinol muɗum kuneje meɗen ko watte fuu a tawtama leydi Benin kanum bo leyɗe yaasi ko yarata no hokka ceede ɗen ɓe ɗo e leydi Benin ɗe gotta e leydi Benin ɗe bittoyta hottollo kon en illa awre makko fa gaynol makko fa baylitol makko ɗum fo hande e leydi Benin ɗo ɗum waɗoyta machine ngan en usine ngan nga waɗoyta kanum bo nga tiggede e leydi Benin ɗo nden gaɗowa gude baylitowa jon kan harakaji kewɗi e dengal kanko laatiɗo ministre tantoɗo haala jon kan golleji ɗe leydi Benin ɗo me kamɓe nun jon kan joddi waɗi filla kamɓe ɗo kanum bo yahawɓe toon ɓe mbi kamɓe jetti gominante meɗen ɓe jetti hakkille lobbo mo Patrice Talon woni kanum bo e waɗa fa wedina ɓerɗe ɓiɓɓe leydi Benin acca ɗo anen bo hottollo dow awre hottollo on anne anen nun aydi anen nun laati arandeɓe dow leyɗe ɗe fuu to wiyama kadi hottollo kon anen kan ɗum haaɗu a tantan dow dengal le sippa yoɓe ceede muɗum o wi ɗum waɗi ba ɗum waɗay dabayne ɗon wonani kanum boye hocce faydani diyan toon on jii dabare moƴƴune dow keɓol tigganego machine a manga kanum go baylito hottollo nga ɗo baylito yon kan kulɗe ɗuɗɗe e dow no wattota ɓiɓɓe leydi Benin nana belɗum e dow hottollo kon seɗɗa muɗum habar ko ɗon kanum bo no ɗum wontirno min mbi min matnan ɗum fof ɓurta eni en
en jahan fay bawliya sina kanko laatiɗo vice président sina kanko Geneviève Boko kanko bo waɗnama filla o waɗi filla dow ko laati ɓeɗo waroyta hokka laawol yahoɓe pilotoɓe laamare ko wiyete kanum bo formulaire parrainage ɓeɗon kanum bo laabi muɗum maɓɓitama nonnoy nun ɗerewol ngol ɗen ɓe garita ɓe gattagol juuɗe kanko junnon kanko Geneviève Boko na jo kanum bo woni e holla jamare o wi arande kanko en daari fuu e dow ɗereji ɗin en e woodi inne jomum lamba muɗum inne bammuɗum ñalande rimana e dow nokku to ƴuwi fa hande jomum holla député nun laati maire nun laati winna nden to gayni jonka winna inne mo yiɗi tawe kanum bo yahi laamare mo inne muɗum o yiɗi wiye o hokki o yaha laamare e jungo ñamude jomum ngam on ani saria joni leydi Benin hokki président et vice président kannum suɓete e dow pikkitete garoyki ɗo ki e nden ɓeɗo yahowo filo laamare nden président on e vice président inne muɗum o watta ɗum nden ɓaawo majjum o watta inne jonkan ñalande nde o wattani ɗereji ɗin juuɗe kanko e hoore makko me noy ɗum wiyete kollangora makko nga ɗo kannum o tuggata ɗum en ko hollata jonka hinde o wattu noon jungo hina ndem ɗum ɗon ɓe garoyta ɓe kocca ɗerewol ngol ɗon ka wiyete déclaration sur honneur ɗerewol ngol kangon ɗum ɓe garoyta ɓe kolla wiya to min maane min laatiɗo moyni oɗo laatimi mi tawiɗa nokkure nde ɗo inne an witeni ni oɗo nun jiɗumi yaha tefa laamare e inne an kanko nun tokkammin kanko nun tokkumi kanko nun toɓɓammi député nun laati maire nun laati nden ɗerewol ngol ɓe kokka ɗum ɓaawo majjum jonkan ɗereji ɗin to ɓe garoy ɓe garam kadem ɓe etta ɗerewol ngon nden ɗerewol ngol ɓe garoyta ɓe binna to ɓe binni fuu ɓe gara ɓe kokka kadem fa hande sina nden sina waran dara ɗerewol ngol ngol laati noon cuuɗingol yo ngol wurtata ko inne jomum hollatake jomum du hollata inne muɗum amma to laatake sina kanum golle muɗum no sina waroyta holla oɗo nun wiiɗi wiye oɗo yahi laamare yo kannum e jogani oɗo lagamal ko yahi laamare seyni to jomum nun yiɗi to jomum muñi fuu yahan holla min maane oɗo nun jiɗum yaha kamɓe oɗo kamɓe nun laati ɓe daranimi ɓe mbito kaɗo nun laati golle maɓɓe amma sina kanum kaɗo yiyayi ɗum aw majjum woɓɓe wi ɗerewol ngol mbangol wala mbangol waɗa gongal ɓe mbi gongahol ni no gal saria leydi Benin non hokki kamɓe kan ɗerewol ngol ngol tabitinto ngol latto dow gongahol ngol latton laatingol ngol ɗo latto yimɓe fuu yahoɓe laamare daytoye laamare ma ɗum bo illa maire meɗen fa député on andi kamɓe nun waɗoyta jon kan e darano himɓe ta daranake neɗɗo jonkan maire e député en nun to waroy daranake neɗɗo jonkan ɓe giƴƴi laso e sappo mala soji ɗiɗi ni mala soji tato to ko jonkan jomum wayaha filo laamare dayto laamare jonkan ko laati candidat hina donc to ɗum waɗake fof ɗum ɗon ɗum heñwa ɗum ɓe mbi to ɓeɗo bo laatake mi hinde illa maire meɗen fa député ɓe laatiɓe kan bo akaweɓe no annuɓe ko jangata ko winnata janga ɗo jonkan ɓe anne kewuɗe noon o wi to ɗum ɗon wala fof ko jibotoɓe dow ɗerewol ɗe gattol juuɗe maɓɓe e dow majjum to donc kan no saria kanum bo hokkili kanu no amma ɗerewol ngol ɓe paamay ke hinde ɗerewol ngol ngol wurtintake foofu yiyayo ɗerewol ngol alkawal nun fokka seyni to jomum nun yahi wurtinoy alkawal muɗum kan nun holloyta min maane min député min maire aw min maire oɗo min nun yiɗi wiye mi daranake oɗo to ɗum giɗɗake fof ɗon ka laawol hocci ko jiya seɗɗa gon dow ko laati ɗerewol kanum bo ɓeɗo yahoyta darano suɓotoɓe jonka yahoɓe pikkitete leydi Benin ɗo kanum bo waroyta hocca seɗɗa muɗum no ɗum wontino ɓe mbi matno ɗum fuu ɓurta eni en ten jesi habarugol ɗon e dow ko laati habaruji meɗen jokkoji kan woni haala canal plus kanum bo ɓeɗo kanum bo e dow ko laati golle muɗum ɓiɓɓe leydi Benin nani belɗum kaden kan e woodi illa darnogal télévision biyetegal TVC ka woni télé carré fou e yaago Golf FM ɗiɗo kanum bo hannde tawama e dow décodeur canal plus ɗon laati jamanu belkol e yaago fa hannde télévision ji kewɗi gonɗi nder leyɗe meɗen ɓaleɓe ɗo kanum bo wattama e dow bouquet canal plus dow majjum noon yimɓe wurtoy kanum bo e dow leydi Benin ɗo e waɗa jamanu kol ñanɗo majjum e kamɓe laatiɓe mawɓe kitantoɓe kanum bo yimɓe canal plus dente ndaari Jonathan Let kanko laatiɗo mawɗo canal plus de leydi Benin ɗo jonkan de leydi Benin ɗo ni jon kanko bo e ɓawal makko ɓe mbi dabare ne ɓe kocci to ko tawi ɓe gatta TVC joni télé carré fou ngan e Golf FM kan bo e dow décodeur canal plus ngam heɓa ɓiɓɓe leydi Benin kan bo nana belɗum ɓawa majjum ɓe jogui dabare moƴƴune e dow canal plus ɗo gon en koɓe jagani jamanu don haala exemple bala ɗo dente ndaare ɓe goodi fa hannde
hanne danogal télévision ngal maɓɓiti sport canal sport 1 canal sport 2 nden canal sport 1 ngan ko laati jonkan dampol ballon ɗo e ko laati filmuji gatteɗi fuu bangel ko tokkini jonkan dow dampol ballon ɗum ɗon ɓe gaɗi ɗum ɓe gayni nden ɓaawo majjum fa hannde e dow découdé maɓɓe ɗon joni ɓe garan ɓe buytina ko laati championnat ji dampol ballon mawɗi on andi championnat ji joyi ɗi goduɗe e dow adnaɗu ngan e dow adnaɗu ɗo en ɗiɗon fof ɓe garan ɓe kolla ɗum dow feere ɗo en e dow découdé maɓɓe canal plus ngan dow golleji ɗo ɓe gatta e dow ɓe ɓurtini toɓɓergol wiyetene kanum bo access toɓɓere nden e dow majjum ɗum ɓe garoyta ɓe gaɗa golle ɗe ɗo nden te daari ɓe ɗo dogguduji nun dampol ballon ɗum fof ɓe garan ɓe kolla ɗum fuu jon kan ko laati e dabareji sport mawɗi ɗo ɓe garan ɓe kolla ɗum nden te daari e dow ko laati golle maɓɓe arande taw on anni illa lewru tubaku jeetataɓo ko lokolɗen ko laati e jeenayabo ni biyam min kamɓe laatiɓe jonkan Inter Milan e faweccore Italie championnat muɗum ɓe puɗɗi toon dampol ballon donc to Allah hewtini en fof faweccore jonkan championnat allemand kanum bo ɓe garan ɓe puɗɗa dampol ngol ɗen illa lewru tubaku ngol gonanɗe gollo ñalande muɗum 17 nden golle ɗe ɗo ɓe garoyta ɓe gaɗa hakkunte de daari dow mawɓe jonkan citantoɗo kan bo dabareji e canal plus haala jonkan lumanci muɗum o wi ten daari dabare nde ɓe kocci fa hande dampol ballon jonkan ten kocci Barça e Real Madrid kanum bo ɓe garan ɓe dampa ɓe faɗɗo ballon gonɗen mbiyago balɗe garoje ɗe ɗo nden o wi ɗan e woni ko himɓe fuu waroyta ƴama hoore muɗum Lionel Messi jonkan nakki muɗum e Barça e gonga dabare ɗume nun ɗum waddan himɓe Barça ɗo dabare ne ɗo o wi gonga ka ɗon seyni himɓe wala yiya ɗum e dow décodeur canal plus o jeer seɗɗa gon no habare ngol ɗon kanko ɗo laatiɓe kan bo himɓe décodeur canal plus kan bo dabare ne hocci e dow kan bo kuɗɗal muɗum mbiyetegal évasion seɗɗa muɗum ko mbirmi matnan on fuu ɓurta eniɗen mi hawri kadi mi sanni mi yetti sanne sakira fulɓe tedduɓe ko laatino habaruji meɗen hannde cennirten illa danogal meɗen e télévision ɗo fof ɓurtani Allah mi ela pawte seɗɗa gon biten e dow ko laati filla meɗen joni kan jokkata e dow ɗengal meɗen fulfulde e dow yaago ɗo fa hannde e dow banggal jande nde ɗo kanno jokkata mi ela pawte seɗɗa gon ko biten e dow ko laati filla meɗen on sanne noon no joni gonno mi haalira invité dow ko laati filla meɗen nun jokkata joni e dow filla meɗen hannde bo gatten haala tarbiya ɗo kannum batanten tarbiya kan en hannde toye nun laati to neɗɗo fuu hewtinoyta kan bo jogaɗe neɗɗo ma ɗum bo jogaɗe baaba e inna tan mba heƴƴi neɗɗo ummina suka e muɗum e dow tarbiya lobbo ɗo laati filla meɗen mawka gaddinten e ladanogal meɗen e télévision ɗo e yaago sakki meɗen mo noddoyɗen wakkatimma fof emen gaddanno ɗo fillaji ma balɗe jawtunoɗe ɗo o wayrino min taw o wallake no seɗɗa illa hannde min puɗɗiɗin ɗon kanko mbiyami Abdoulkadir Modibo assalamu aleykum. Waaleykum salam. So jamtinɗe alhamdulillah e jam walla ɗo e dogguduji alhamdulillah so waɗi sanne e belɗum ɓenne noon hannde kadi min ketta yiɗa plateau ɗo a woɗi sanne mi yetti min de ko tawadere e groupe oy télé fo mi hawri mi sanni mi yetti fofo muɗo ɗo kanko fulaku to waɗi sanne Allah walla e haala tarbiya noon batanten kam woni jangmingo e cukom petton ɗo e dow gurdam muɗum hannde ten kocci to wiyama kañi jande ma ɗum bo tarbiya kocceteɗo tarbiya batanteɗo on en ma ɗum bo joni kan ekkitol kuɗɗe lobbe suka e dow jonne e dow gurdam ɗumen kan noynum e jirɗa hannde taw seɗɗa gon e dow tarbiya sukaɓe e dow gurdam muɗum ɗo seɗɗa gon woɗi sanne mi yetti hammadi e gongan tarbiya
tarbiya suka timbane hani tarbine tagaɗo funu tarbiya kan woni hande ladabu anningo neɗɗo anningo tagaɗo ko annano hollugo tagaɗo e lawol boongol kan woni tarbiya ko kan taw in aɗa wondi e himɓe wana taw ba suka maɗa tambana to in jawtaw to sukaɓe tawi a wondini e himɓe tawi on fu on waddere ni on fu nu wuro woto handu nu kollaɓe ladabu ɗume on ladabu kollaɓe ha ɗowtanoɓe teddinaɓe neɗɗo fa'eta ɓuri ɗum bo ha ɗum kolla ɗum teddugal kan wiyete wane wodi neɗɗaku teddigal kan woni ta yi ɗum fu tawi no ɓeene maɗa bisorino fu no yeeso ma fiɓorino fu ta yi ɗum fu pitta yeeso maɗa mosana ɗum ba seɗɗa teddina ɗum jottoɗa kinna ɗum hande hinnore teddengal to sukaɓe meɗen bo non ɗum handi a holla nun suka to daranto mawɗo suka nin hani ta yi mawɗo wari fu doggoy kinna ɗum doggoy taɓɓitoɗa ɗum kinna ɗum ta yi mawɗo yogoy goɗɗum fu doggoy jaɓana ɗum an suka kinna ɗum jaɓana ɗum kan woni tarbiya ta yi ta joɗodi e mawɓe ta yi ɓe ummike fa ɓe jawta fu an suka tan han ɗon fu ummoɗa paɗɗitoɗa ataɓe ummoɗa gam suka kan annira kuyfal ɓanni to ummoɗa paɗɗitoɗa aada etta paɗe mum baylitana ɗum to ɗiɗo to tato jooɗiɗo neɗa ɓe fu ta wawi ta faɗɗitike fu a ettan paɗe maɓɓe baylita jon kam no ɓe faɗorto kan wiyete tarbiya wane tarbini suka e muɗum tawi suka e anni ka haalata li mawɗo tawi suka to yi mawɗo fu e anni to daranto mawɗo e anni ka haalanta mawɗo ɗum ɗon kanjum wiite ba yimɓe men ɓe yahay janngirde e tarbini e holle tarbiya e holle anen fulɓe kan tawi ba ɓe yahay école meɗen e holle ɗum ɗon ɗum en e wuro anen anen ɗum ɗon e tawa nder dow tawangal men ko himɓe fini anen fulɓe e hol ɗum ɗon e tawa e meɗen mba suka to janga hay bo gam suka e meɗen ɓe huɓane jangoyta e wodi wonɓe e dura to ɓe fu butu wawɓe tarbiya dottiɓe wawɓe tarbinan suka e muɗum tarbini suka e muɗum ba suka to yahi fu tawa suka durohino jaaji to wayti to tawi mawɗo koɗogon e wuro fu yotto faɗi to illa to woɗɗi yotto bicco hinnamo fa to hinnore haaɗi hinnamo ƴamamo getti hande annunomo ni to taway ɗon dottijo on fu ƴamamo na o tawi ɗon ba muɗum to taway ɗo yaha nokkaji han waddanamo ɗum ɗon fu ko tawa e tarbiya no dow fina tawa meɗen ɗum ɗon kanu ɗon ɓooyi waɗego gam pulaku e laati teddini neɗɗo e teddini du gam e senta du e senta gam anen pulaku joni fina tawa meɗen ɗuggal muɗum fu e yaada e alsilamaku gam alsilamaku ƴami teddina tagaɗo gam Allah e hoore muɗum e teddini o wi wala qad karamna bani adama o wi kanko Allah kanko e hoore makko mo teddini ɓinguel adama o teddini ɓinguel adama to kanjum ɗum waɗi ko anen e koye men hani kontiren teddungal ta daaru neɗɗo gam a ɓuri ɗum jawɗi ta daaru neɗɗo gam a ɓuri ɗum mangu to Allah hawri on fu teddinmo sanne ta teddinimo fu duuɓi fu to on cenni duuɓi fu gaɗɗon on jiiday fu o yeggitantama o yeggitantama sabu neɗɗo o teddini an o neɗɗo o tedduɗo noon o tedduɗo num kuma du neɗɗo ta teddini ɗum ko Allah teddinte num an Allahu akbar to kanjum ɗum waɗi ko anen pulaku kan e fina tawa men in goodi teddugal in goodi yaage in jaago tagaɗo sanne to ɗum noon alkilamaku meɗen noon yamiri en ɗum noon anen noon pinuɗen tawɗen in pinu tawɗen teddugal e tawa tagaɗo fu ta yi ɗum teddina ɗum sanne fa ɓandu muɗum wasa teddugal anen dottiɓe meɗen arandeɓe ɓen wala fu ko hollata suka suwana teddingo tagaɗo teddina saaro mum teddina ɗum mo fakki fu huyfintamo
woɓɓe nan e wiya ike to wuro jannginayi ma laawol jannginte ma yaasi jannginte ɗumen kamɓe ɓe jiɗi wiwgo ɗon to goonga nu kam woni in e wuro maaɗa a jannginaaka ɗum ɗon a jannginaaka gollal booɗungal fuu yaasi a jannga hanngal e woodi nokku to laati tilay nun sayi tilay nun mbaata walaano ɗum e wuro maaɗa mbaata ekkitaaka no ɗum e wuro maaɗa tilay nun gaɗaa ɗum yaasi ton on en ngam heɓa burtoɗa kanjum ngam jooni in a laati Allah haɗu gacce neɗɗo tagaaɗo e laati furku e wuro muɗum to wurtike fuu faama in a wurtike e wuro maaɗa ɗon fuu a faaman laataago furku wana koomi laataago neɗɗo lobbo kan laati kan ɓuri to tilay a dartan nun laatoɗaa neɗɗo lobbo on to tunda ekkitaaki nan ɗum e wuro no ina anndi toon kan a daatan mbaawa ɗum an e hoore maaɗa nomme to kanjum nu tilay nu kan nun waɗi ko ɓe mbii huunde fuu ko a janngay e wuro maaɗa fuu a waawan janngaa ɗum yaasi to e dow tife nan jennooje nana suka o ɗo o walaa needi ma ɗum bo suka o ɗo gooduɗo needi nu to neɗɗo wiyaama kay woodi needi menum ɗum felliti ɗon to ɗum hoccaama ɗum fu kanjum ɗum teddungal nganndum ɗon teddungal nganndum ɗon aani fulfulde woodu nun sisi haalaaji kalaaarpeeje feere tawaje jooni teddungal nu teddungal e tarbiya on ɗum fuu e ɗum tawa dow e needi kan woni ɗum fuu dow hakkillo tawe joomum jannginaama ume won tagaaɗo ume won duuniyaaru in a jannginaama ume won duuniyaaru fuu kan woni an jannginaaɗo noy noon tagaaɗo wonirta caka himɓe noy noon ɓii aadama haani tawre nder himɓe kanjum ɗum ɗon fuu tawe needi nin en teddungal ngal ɗen ɗum fuu kanjum noon jannginteɗaa ɗum kanjum woni moɓagal majjum kan woni tarbiya kanjum arabu e wi ɗum tarbiya ke janngingo suka français wi ɗum moral hina janngingo suka ko wuuɗi golle lobbe janngingo ɗum suka kanjum noon ɗum felliti ɗum kanjum ɗum felliti ɗum to e gongate ndaari hannde neɗɗo nana janngingo ɗum to wiyama baaba e inna kan tan heƴiba tarbiɗina suka tarbiya on en mo laato tarbiya e jottoɗo ma mo keewanowo suka e hoore muɗum tan laato tawi dottiijo goɗɗo tarbiya muɗum naata e makko tarbiya suka kan hakkunde inna e baaba tawa amma inna ɓuri semme ngam inna kan wondi wakkati fuu e suka inna kan wondi wakkati fuu e suka kanjum waɗi ko tarbiya tawa nun hakkunde inna e baaba amma tunda no laati Allah waɗi inna kan wondi wakkati fuu e suka tilay tarbiya inna kan ɓuri semme inna kan haandi holla suka ngam wakkati fuu suka to ummike hurtike accan inna to wittoyi tawan inna to baaba kan ɗuuɗa jonde sanne baaba kan tawan say jemma ma subaka to inna kan bo yahata nokku kanum kan jon kan ni inna kan ɓuri tardingo suka ko haandi ngam kan woni finde fuu e makko kan wondi e maɓɓe kan waɗi yeyraaɓe gon kan nu ɓuri waawugo no suka haani tarbinire ina kan acci to ko wiye ni ike ta tefan yeyraaɓe futte fof debbo lobbo jon kan annutu no sukaaɓe umminirte woɓɓe de wiye ka misal ta yiɗi wiye nayi ɗum wiyete suka maɗa tarbiɗine ma bo ta yii suka yaasi fu to fama ike inni ko noon o yiyete to kanjum nun no kan nu waɗi ko wiya inna ɓuri ko jiiɗa gan suka ɓe mbi ballol gon wi ike to jiiɗa suka e lima kaaƴe nder suudu fuu inni kon o yi e lima ceede ma tawe baabi ko yi e lima ceede acci to kanko wo e dow fijo ɗon o e dow ɗo yaadi o hawta kaaji o yi anon ɗiɗo saaraaɓe anon ɗiɗo ko ɓe ji on golla to bongal nun to lobban nun kangal nun kangal ekkitinto kangal ngal nun heƴƴaydu baabi ko yawa ɗo e ngam kanum kan heƴƴay kangal ngal nun to kanjum waɗi ko in jamiri yeyraaɓe inniraaɓe meɗen ɓen kamɓe nun ɓuri ɓattaago kamɓe nun ɓura eltaneego ɓiɗɗo kamɓe nun haandi elta ɓiɗɗo kamɓe nun haandi tarbina suka
holla suka golle lobde holla suka golle boɗɗe golle nafan ɗum ɗe jango golle laatiɗe e nafa ɗum tawe ɗe gatta ɗum e jonne jama'are ko waya wanayi innira e meɗen ɗum handi famana ɗum ɗum gollan maɓɓe ɗum ɗum ko ɓe jamira ɗum ɗum golle maɓɓe ɗum kan ɗum e jiɗi amma tijo kan ka muɗum woni tefa ko ɓe ñanta to waydi ɗo ko inna on holluno tawa baba wawi yettina bitina to yo gangal e ɗum laato tawe baba goɗɗo e laato tawe kan ɗum tarbinta heewina tarbiya suka famay baba yimɓe joni laatiɗo suka joni caka wuro laato tawi neɗɗo wiya min mi tampa suka an on en min mi tampimo wala fof kon hollaymo mi wawanaymo nden dottijo goɗɗo mo wawa ko ettimo kan mo waytiramo e dow no hani tawi o woni en ɗo hollore a anni hollore kan la Allah tawe jomum baba on illa law hunnitakino e ɓium on o ɓium on hulta ɗum ba to holli bo wamano on e lowa ɓawo jollo naatata to a wawa nodda ha dara goɗɗo go mo hulatama mo hersata ja kolla ɗum mbiya a wani an on ni mi yiɗi kollana anmo ayni ni o woniri min kan noon welira an oɗon waran sesese to e hollamo to senta ɗum to hula ɗum fu e wawa tawi o witta e lawol muɗum e lawol ngol baba on yiɗi ɗum ɗon fu ko waɗata nun malu baba on wawan hawramo inniko to tawa o hula inniko ngam ɓiɗɗo kan e yawa hulugo innu e yawa hulugo ngam abidimo gonduɗa e holle ɗum ɗo woɗi ɗum ɗo wooɗa kan ɗum hokkete ba nafa en ɗum fu kanko oɗon no ani nokku ba ceede baba hokkata suka fu fay to innande ƴurata to kanjum waɗi sukaɓe waɗi Allah e eltani ma inna ɗum kan waɗi inna e yawa jalago ɓiɗɗo kanjum ɗum to baba kanko noon tawa wakkati fu kanko noon hollata suka on noon wakkati fu kanko hollata suka on kanko noon suka on ko yiɗi fu kanko doggoyta wara yiya ba to e yiɗi goɗɗum e baabiyo bo dogga nu wara inna mi yiɗi ɗum ɗo to nayi bo baabi on eela ɗum on baba on nun kan nun eela ɗum tawi kanum kan e mili hunde fu inna muɗum nun waɗanta ɗum non me kanum ba ko waɗa fonara ana ɗo inna waɗaniyan ɗum ɗo inna ɗum hokkiyan ɗum ɗo ay bo inna soodanan ɗum ɗo hannde to nayi bo baba nun sowi woni gaɗa to kanjum nun waɗi ko inna kan nun waɗi inna daɗe ɓiɗɗo yawa salorgo ɗum daɗe ɓiɗɗo yawa salorgo inna sayni to ƴuwi ille inna on ngam inna to wakka ngam kanum fa'a bidi e makko woni fa'a bidi e makko woni to tilay jaalotomo kanjum ɗum waɗi woɗi sane dente ndaari hannde e dow tarbiya no watta to ko tawe an baba laato tawe a walli ƴiirajo ngam joni a bati mbiɗa ƴiiraɓe noon ɓurata noon e dow tarbiya sukaɓen en to babiraɓe woɓɓe noon kanum tarbiya sukaɓen en wannayi ɗum kanum jeeyi e majjum kanum kan to wartini pummari muɗum ma tintari muɗum to waddanama ɗum o heññi to noyi ɗum watta tan ko an baba andu ko keɓa ko balluɗa laato tawi sukaɓe ɓen en heeɓi kan bo e nana kongi maɗa ɗi kalanta ɗum goman ta warti fu ta warti ta yettike nder wuro maɗa fu handu noon suka mo a yiyay ɗon fu ƴamana ɗum madala mo a yiyay fu ƴamana mo a yiyay fu ƴamana ɗum tunda wuro maɗa a warti e wuro maɗa a yii deeka a yii sukaɓe ɗiɗo ma goto a yiyay horiɓe hani ƴamate ɓe to yiyay to ta hollama to ɓe jayi to ɓe lila nun to ɓe ɓurtinɓe piyoyi ƴamaɓe umen ɓe ñalɗi ɓe gaɗa jokkan tawe a faajodo e maɓɓe tawe ba hano kamɓe koye maɓɓe to ɓe pillo tun a hettino to ɓe pilliɗo ɗum e maɓɓe ka woɗa hu mbiya kay non bane ninninu noddaɓe a hollata ɓe an e hoore maɗa tawi suka ta yettike nder ɓaade a yiyay suka fu ƴama e ni ko tewi o yahi to e ni ko wi an a ƴama bannira e makko yo fiirirta tewi wane yahi to wartoyi ƴamamo tewi o ñalluy noyi waɗi ko o yawti o ɓatay goɗɗo to o yahata ɗum ɗum fuu an baba gollal maɗa nun to janginde nun ɓe ƴoyi ɓe garti hani ƴamaɓe mumen ɓe jangina
umen ɓe jangina ba to latake baba yiyata ko bata yiyata ƴamaɓe umen ɓe jangina gana hoorema hende ko yiyata fof ba to ɓe anni a anna ƴamaɓe umen janguɗum hannde biya o bate o bate ko fulde hen a nanta fansire a nanta tubakol biya o bate umen ndin a faman to faamuyi to faamay ɗum illa ɗum a faama to ɓe jeehi ɓe jangay butu a faama kan suka kam butu ko yehi waɗi fuu to warti fu a ƴami ɗum fu ɓatete wa hannde min gaɗi ɗum ɗo tawan ɗum illa jangiide toon ƴanɗe ƴanta ɗum ɗen kanje wattata fooɗa hakkillo mum il faut que mi hettino ko maître am wiyata gam mi ani to mi hooti fuu baba ƴaman am ma inna ƴaman am ɗumen min gaɗoy to il faut que mi watta ɗum hakkillo am quoi gam mi heɓa to mi hooti mi bata ɓe wiya ɗum ɗo min gaɗi hannde maître amen ni wi maître amen ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗi to o anni no watti e hoore makko ko o ƴameti ɗum to hooti to sey tilay o hakkilana ɗum joni kam o haaɓan ɗum jon kam ta ƴamimo ɗiɗi tati fuu jon kam waroy wara hannu an ɓay ƴamatamo illa to warti o haaɓan nu o wartay o baba a baba ou bien a inna ninni hannde ɗum ɗo min gaɗi hannde ɗum ɗo maître amen waɗanimen ninni kadi te fay suka lile he ko wara e saaroji muɗum e bata a maître amen liloyi an yo hanu nun tawi suka maɗa ƴama ɗum to ñalloy fu ƴama ɗum ɗumen ñalluɗum on gaɗa jon kam waɗa no watta to ko tawe hoolare naata hakkunde ma e suka on hakkunde ma e suka jadal baddal naygal wona hakkunde ɗum tawe ta ekkitit ɗum bo fewre sam ba ta nani fewi ɗon bo palma ɗum ma piya ɗum na e woodi no baba ko ekkitita suka mo fewre ɗum e woodi kay haalanje seɗɗa to misalu joni jottoɗa a nani mi noddohinoma mi wi mi wara to maɗa a anni ko waddata an on a wala ɗum ma a resa ma a yiɗa hokkugo an ɗum to a yiɗa salanago an a aati a yetti a warti e wuro mi anni ana wuro mi yotto mi ƴamane ɗum to say mbiya a to wane wari ɗum to ƴamani am mbiyum mi wala ɗum mi wurtike nayi bo hana e suudu a wurtaki to fewren ɗo jam mi wawan ko ne jatto e sukaɓe ɓe anni men kamɓe kade donc kam fewren men a awun ɗon men fuɗan bo ma bo jeye biye wane mi wala ɗum fa to mi warto fu mi waran to makko ɗum ɗon butu fewre ni ɗum ɗon butu awugo bone e wuro num ɗum to a wara nu suka e maɗa to annirima ɗum ɗon fu kanum bo wara nu an e hoore maɗa a famata ɗum battama gonga yi baba ñande fenanino to go muɗum wino ni ɗo hande ton wimo ni fo tawte o jaɓa kannu suka ba ɓigga ɗum batatama gonga an baba ngam e anni an ekkiti ɗum e hunnuko maɗan nani ana hannum mbiya a wala ɗum ma goɗɗo wara to maɗa o mbiya a wurtike lila suka on mbiya yawɓa tumu mbiya mi wala ɗum nayi bo ana hannum o yaha o bata o yaha o fena o witta o tawi on pillo ayi o hucci kanko kan ɗum ɗon butu ko jotto e makko to kanjum ɗum ɗon butu handa kollen ɗum ɓiɓɓe meɗen handa kollen ɗum sakira e meɗen handum ɗum ɗon fu puɗɗitoɗen ɗum ila ɗum ɗo e bannum fu hakkunde ma e suka kan accu tawe goonga na hannum hakkunde ma e ɓiya tawe o annire goonga tawe kollamo kollamo baato wareten bo o haala goonga kan laato goonga tawe konngol makko tawe haala makko tawe to o haali fu tawan to ummorike noon noon tawan ɗum ba nokkun o haali wiyete to wane haali fu a diɗon dow hayre eggata kam o annira goonga kanko bo goonga kan illa e baabi ko nu e inni ko illa ɗon nu kanko bo ɗon nu ɓe ɗon nu wattanimo ka ina kay to bake wiya tel fils to eke mum woni baba mum woni suka to kanjum nu acci anin bo e mbiya ke gellal firata ɓiwo ñuɗo taɗum ise ko baba laati on kan noon ɓiɗɗo bo hoccata kan ɗum fiya kan fu ko batuɗa ɗum to fewre to goonga fu a aayi fuɗan ɗum
ta awi bone e mum kanjum fuɗata ta awi jam e mum kanjum tife nam a tawa noon neɗɗo e deegom e yerajo muɗum nam ɓe jeddontira dow jeddotiro gonɗen faa ɗum yetto e neɗɗo falma e dow yeeso sukaaɓe ma ɗum bo fiya inna on e yeeso sukaaɓe ɗum ɗon fu ba ko laati e ɗum waddana ba hakkillo lobbo suka piiɗe gandu yeeso ɗon kan hawre ɗon mbiya hawre ko laati hawre in anndi du hawre kan wooɗa faa wayti piiɗe hawre kandu hawre hunnuko kandu wooɗano hakko faa wayta hawre piiɗe ɗon kan fuu wooɗa piiɗe kan yamiraka neɗɗo deeka num moy num yamiraka jungo bani moƴƴinta jungo maɗa yowo dow makko deeka kingol fuu ko waɗuma fu noddugo feere makko feere ma joddo ɗum ka laamu mbiya ko waɗi ɗum ɗo wooɗa an kan ɗum welama kanko to ɗum welimo to ɗum wooɗi e makko an ɗum welama ɗum wela ɗum wooɗama sam to fuɗɗiti ɗum hana gan o waɗima goɗɗum caka sukaaɓe caka himɓe gara a falmamo gara a yennamo a fanɗinimo a ñaytinomo ɗum ɗon wooɗa hakkunde ma e deeka feere muɗum ndu wiya hakkunde ma e deeka faye ta hollamo ko haani du ko woodi tawi wiya du nokku mbaɗa dilamo num bo hani noddamo o wara fa leyto maɗa mbiyamo batamo mbiya yaw waɗanan ɗum ɗo amma hana liƴƴinamo to hunnuko wana o woni yaasi a won nder suudu a nodda tun a falma ɗum ɗon wooɗa ɗum ɗon fuu suka e mo waɗan ɗum ko piye suka e muɗum adan dabare moƴƴine bane ɓe koƴata ɗon ɗum dabare bonne tan ɓe goni ɓe ada ɗum hannu ɗum tawi ba to hakkunde ma aɗa e deeka wela tawi ɓiɓɓe mum anna to on acce ɓe anna sam tawi to on acce ɓe anna sam ko wuuɗi kam to on acce ɓe faama sam ngam wonduɓen haɓata nonɓe to wonduɓe hawre kan waɗan noon wakkati hano wala to tawe sukaɓe ɓen kanum to ɓe tawe e dow tawi du baaɗe on kaɓi bo to hawre muɗum safa fa e sukaɓe kam woni ɗumen ngam jon on kaɓi deeka wawa wiyayke ɓiɓɓe maɗa ɗum kanum haybataɓe no woɗi kanum hinnaki umma loota illa hannde an lootata sukaɓe lootan dubane lootan nokku suka e wawa lootugo hoore muɗum jon kan ni hollatamo ko nafatamo wiyamo bamma kan num wa'uno ni a ɗum ɗon wooɗa hani num hawre ma hakkunde ma e deeka tawi ne aaɗi hakkunde mum anon ɗiɗo to ne saafa sukaɓe muɗum to ne yawfa e sukaɓe kan to ne yawfa e sukaɓe fuu bato on potoyi bo sukaɓe kan kade kan wattiɗo e hoore muɗum jogike kanum kan kade ɗum ɗon laatike ɓattarde ɗum ɗon laatanike ɗum ɓattarde ayi kanjum nun handa neɗɗo kingol fuu ko nder wuro maɗa kan accu hunde fu tawi asiri ko suuɗi nun tawi ko suuɗi nun hunde fu asiri nder wuro maɗa en mbatanan sukaɓen en tarbiya muɗum sukaɓe ɓen ɓe jeten hande suka neɗɗo ba wiyan fonni tan suka e luutol e fawru e cabbi hanne ɗum ɗon fu yawti suka handu nun a falma ɗum a holla ɗum ɗon wooɗa ta waɗi ɗum mi fiyete tunda a fiyay ɗum taw e anna taw ɗume ɗum woni piiɗe ɗen men piiɗe ɗen kanum e hula piiɗe tunda a fiyay ɗum taw amma ñande garoyɗa piiɗa ɗum go'o piiɗa ɗum ɗiɗi wara nun woowa piiɗe ɗen kade wala ko konnirta ɗum kade wala fu ko konnirta ɗum ko hula ɗum wala fu ko konnirta ɗum ko hula kade tawan nun wara ndu fa wara nokku so hana fiya on nun ɓanndu muɗum so hana fiya on nun fu wittoyta e normal to kanjum nu waɗi piiɗe ɗen laatake keleñel waddete e muɗum ko fonnito hollum suka ni ɗum wooɗa ta waɗini ni mi fiyeteyo ta yaltu kadi gaɗa ɗum suka kan kanjum tan nu a falma ɗum nonnoon wooɗa ta waɗu nonnoon ma bo ta andi ceede o yiɗi tani ta waɗi nonnoon mi hokkatama kadi ceede e woodi ko coodantano ko yiɗi mbiya to illa hannde mi soodan sa ɗum kadi mi waddane ngam tunda a waɗay ko bimami a waɗay ko mbimami ɗum ɗo tingonɗa a waɗa a andi bo ɗum ɗon wooɗa mi haɗima ɗum
ɗum ɗon woɗa mi haɗima ɗum to a yiya nun kanum bo ta holli ɗum wiya to mi nani jaɓandu tokka a tawan heɓi laawol ngol fonniti e majjum fa woɗi tawa tokki amma piiɗe wakkati fu piiɗe eltata suka piiɗe eltata suka Allah ni eltan en amma piiɗe kan eltata suka kan nodduɗum joni to mawni seɗɗa fu noddumo joni hollumo to fanɗi sanne bo jonkan a hundamo a ƴoyramo a wiyamo a fiyanmo a wiya mi fiyete ma bo a ƴoyramo goɗɗum ko yiɗi ko ngal dullaɗa suka kan ko yiɗi nolle dullaɗa biya a ta waɗi ta acca waɗugo ninni waɗantama ninni kade nolle mi waɗantama ninni mi accan waɗangoma ninni to ma bo ta waɗa ninni ta waɗitike ninni kadi mi fiyete a nani ina de fu mi wiya mi fiyete tawi mi heɓa losol mi resa mi fiyengol anna piiɗe e naayi non ɓe illa de a tawan kanko bo o wayli dabare o faami no yimɓe a ko wonno waɗa on ɗum ɗo ɗum wooɗa ɗum haana wiye neɗɗo waɗi ɗum ɗo handa gan ɗum waɗa ike o faama me hinde joni waɗugo iri ɗum ɗo ɗum laatane tomo jaaho to waɗi ɗum yaaki fof yennore ɗum mbaato piiɗe bane ɗum waddanammo yennore illa ɗon o faama illa o faami ko waɗe wuro makko o haɗa wiya ɗum woɗa o anni yaasi to waɗi ɗum ɗon bon goota kan ɗum ɗum gam o andi ko woɗa kan woɗani ko woɗa kan woɗani sayni kan nokku woɓɓe sukaɓe gon duroɓe bonɓe woodi Allah yimɓe duroɓe bonɓe Allah o kandu ɗum kandu woni jeeyi suka tawa hina ane wi ɗum noppeta ɗo de tawta noppi mum e taaɗi amma ɗum ɗon fu e tarbiya ni tawtono illa e tarbiya ɗon ɗum woofa to ko jon kan ɗum wartanoy ɗum fa a haali ma ɗum bo to hanno wiye a haali a sutti kaalo ngo a waddi newre a fi suka hello même ɗum yiyata bay ke illa inniraɓe ɗon yiraɓe ɗon ɗum fuɗɗata ƴugo ngam woɓɓe nan haala muɗum ɗiɗi tati fuu a tawan junngo jokki piiɗe ɗen nde yawa de e kaale piiɗe ɗen e yawa amma inna kan tila e tunda e wondi wakkati fuu e makko koɓo tomo kam mba seɗɗa ɗon kan e wondi wakkati ko to ɓa amma an baaba an ɗum woni ta wowtiniri suka ma piiɗe fu sayni piiɗe ɗen kadi sa piiɗe ɗen kadi joni misal no te ndaari ike ba neɗɗo inna wawa ñeerana suka an baaba bo gara ñeerana suka ke ɗum hokkamba sayni on fu tawe dow laawol goto sayni tawi on fu dow eytore nen inna on tawe e eytamo ayi ninni ta waɗi ta acci waɗugo ninni fu ninni an mbawa ta warti an ɗo ko ƴamama umen waɗi ko mi haɗima de fu waɗugo ɗum ɗo umen waɗi ko ha waɗa ɗum ta waɗi tike ɗum kadi mi fiyete a nanina o wiya to ma bo ta waɗi tike ɗum kadi en waddantama ɗum ɗo ina a wi noon sodani ɗum ɗo mbiya kadi mi a sorta sayni to acci waɗugo ɗum to acci waɗugo ɗum fo a sooda to acci waɗugo ɗum fo a sooda ma to waɗa ko mbiɗa on fu a soodan ɗum gaddanama hana kan ɗum ñeera ɗum fu handa suka mo muɗum hano a tawe to o suka hoolaki oɗo laato oɗo kane weɓani ɗum tawe noon noon tawe amma on fuɗɗi ɗo on gaɗamo umani jum tawe garuɗo e moɗon fu kanjum ɗum tawata sukaɓe gon fayaka e goɗɗo wurto muɗum hinnaki e ko wiya yiyata to goɗɗo dañi key ga wuro ton mi naati num lecco ñaamu fu o waɗete num umani jum jonkan hakkillo makko jooɗaki gaɗo farmammo num sayni to wurtike wuro mon ko nana belɗum seɗɗa quoi tawi to wurtike wuro mon ko nana belɗum seɗɗa to ɗum ɗon fu woɗa kan waɗi ko wiya piiɗe eltata suka to suka ha ndun nodda ɗum jonna ɗum ɗoyraɗum ta waɗi ninni fu mi waɗanti ninni ta acci ninni fu mi waɗanti ninni suka say ƴoyrol fa ñande hakkillo muɗum warti to hakkillo mum warti fu faman umen nafata umen on nafata tunda holla noon to jon e anni bo to waɗi ko nafata ɗum kan e anni mum ɗum wittata to saytilay a tawan e darta waɗa ko nafata ɗum tinti kanjum noon ɓuuri e gonga kanjum noon han tawe en gasti e dow hakkiloji meɗen e dow gureji meɗen e dow ciye meɗen ngam hande ko laati ko mbiyeten ɗum sukaɓe bisake sukaɓe salake sukaɓe wala needi mi lammi illa tarbiya leyley on illa ɗon ɗum boofi min illa toon noon illa ley noon illa hakkunde inna e baaba noon illa toon noon suka fu jiiɗa woofi tarbiya fu hakkunde inna e baaba noon goɗɗo yahata
goɗɗo yahata tarbina ɓi goɗɗo non goɗɗo yahata tarbina ɓi goɗɗo non ɗiya an tarbinta ɗum a hollata ɗum ko nafata ɗum an hollata ɗum ɗum ɗo nafata ɗum nden ko suka jokka to goɗɗo baaba goɗɗo ba e walata holla goɗɗo non dottijo ɓuro ko mbana ya walta wiya dawrana tan kanum bo e woodi toon ɓe mum e woodi toon ɓe hinni non e woodi toon ɓe hinni wuro ma kan ha ndum kay ba ɗum jogoɗa ɗum fa wooɗa tawi a fillodo e ɓiɓɓe maɗa a hollata ɓe umen woni wooɗa umen wuuɗi a holla ɓe ngam hande jangiɗe na han jangiɗe toon bo kanjum tan ɗum ɓe kollete to anndo wuro ɗon ta heddi e wuro ɗon a jogike ɓa seɗɗa fu a tawan ɗum yahi woɓɓe nan heɗo toon ɓe wiya ke janginode jangide nden tan tan heƴi gam woɓɓe nan a nantama ke daɓome o janguɗo min ko waɗa kujje ɗe ɗo e ɗum waɗe min jande kamɓe ko tawi fu kam ɓeydata ko tawi tan ɓeydata jande to tawi hakkillo fu ɓeydango ni to tawi rafi hakkillo ɗum non ɓeydan nu rafi hakkillo o nayi ɓume jande ka e milano kannum ƴoƴinta kannum ɓe waɗi ƴoƴinol kan illa e ma hakkunde ma e hakkunde ma e inna ni illa ɗon nu suka umen ka wiite suka e ƴoƴi sai aba annugo ko nafata ɗum ni annugo ɗum ɗo nafannu annugo ɗum ɗo nafata ina ka wiite wani woodi hakkillo ko nafata mo tin o waɗata to an baaba e inna ta hollay mo ɗum noy o faaminta ɗum voilà e ɗum tiiɗanamo to a rimimo a woppi toon an ka a hinnaka e makko kadi a rimi a gayni an kan o hewti jonkan an kan a gaynun ɗon a gaynayi walla a gaynayi sey a hollimo sey a tarbinimo kollamo ume nafatamo kollamo ume won nafatamo tilay ɗum ɗon tilay no e ɓiɓɓe meɗen baka ɗum jango ɓe ƴantan en ƴantere majjum jango en goodi ƴantere majjum ko wiya noon taarimi ɗiya fu kay bamo fa oɗa kollamo ɗum nafatamo ɗum e nafano kollamo o senna nafamugel e ngel nafatamo fa ñanni hakkillo makko warti senna ñaamo e nano kollamo fa woɗa ɗum ɗon tilay nu saaro waɗana ɗum ɓiɗɗo tilay nu ɗum ɗon alkawru nu hakkunde meɗen e ɓiɓɓe meɗen hakkunde men e baabira e meɗen ɗum ɗon tilay ni ɗum ɗon alkawru ila to Allah nu e dande ko jeeten joni hande ko laati kadi suka neɗɗo kan warta e tan ɗum yaara yaso ma e dow caka ladde wiya to ceede wadde suka ma mo dimuɗa ga Allah ɗum ɗon fu rafitar biya ɗum ɗon fu rafitar biya rima ɓiɗɗo rima mo woppa mo tun o hinni ton woppa mo hollatamo ume nu ume woni ume ɓattintamo e muɗum ɓattintamo e mum hakko hollamo duniyaaru ninni ɗum ɗo wooɗi ɗum ɗo wooɗa hollatamo ira majjum ira ɗum noon e ɓanndu kan tawata rimugo delen kan kanjum ɗum taarimi suka a woppimo a haybaymo ila ɗum ɗon tan kannum waɗi ko mbimi me suka kan ko awɗa e mum fuɗan nu kan fuɗata ko awɗa fu kan fuɗata ko awɗa e muɗum kan fuɗata kanjum ni to a ekkiti ɗum fewre tila e fewre nden ummoyto fa tawa jon kan e wujja non me kanjum ni tarbiya wuro suka laato tawe heɓi tarbiya wuro tan tarbiya ngan nga wawan ko rinimo hina e yaasi e dow to jattake ɓaadere wonde gon bo laato tawe o jokka e dow tarbiya ɓe toon mo wondi ɗon suka ka e wuro muɗum e suudu inna muɗum e ba muɗum ɗon ni tarbinte ko yaasi koye wurto yaasi hotma wurto yaasi ko kowa fama no tarbinama dan yiyan toon umen wonno e jangine e wuro toon to wutake yaasi ɗon ko ɗon kan limata ɗum ɗo yiya ɗum kanjum illa ɗon illa ta tarbinimo nder suudu ma to wurtike fu illa to wurtike to tarbiya boɗɗo nun tarbinɗamo illa to wurtike ɗo fu illa ɗon yaasi toon ɗum himɓe yiyata no gonga oɗo suka oɗo o tarbinama gam ɓe jiyan illa makko illa e ɓanndu makko ɓe jiita ɗum illa jonka e comportement makko jonka illa e uma makko ɗon nu ɓe jiita ɗum illa ɗum kan waɗi suka inna e baaba kan tan tarbinta suka inna e baaba yaasi bane tawi to wurtike yaasi kan me jennoje tan to wurtike yaasi kan a waɗa on hakkillo gollal ngal ɗum ɗon gaɗata
no poɗɗani ni a wala hakkillo ɗum ɗon gaɗata ana a wala ba mawɗo wuro to illa wuro o hollano makka o yata yaasi o waɗani o yata yaasi o waɗani kanjum nun tilay nun e meɗen anen baabiraɓe sukaɓe inniraɓe sukaɓe tilay e meɗen nun tilay wajibi nun tarbinen ɓiɓɓe meɗen tilay nun tilay baabiraɓe meɗen tarbini en tilay anen du tarbini ɓe maɓɓe tilay nun e meɗen nun ɗum ban sukaɓe hande ka woni dottiɓe jaamu tilay ɗum ɗon kam to e woodi nam sukaɓe gombo kan bo ummotoɓe tawa yahi watte hoore muɗum e dow jaadiraɓe bomɓe yaha watta hoore muɗum e dow jaadi ɗum ɗon fuu woppeego woppeego noon woppeego noon ɗum ɗon fuu woppeego noon suka hay buɗum anna te fijoyta anna te ñalloyta janginde muɗum anna ɗum fuu ɗume waɗi kadi ko bimami ta ɓiya to dawiri jangide to yahi watti ƴama ɗum umen ɓe jangina non a faman me to yahi jangide ni illa ɗo a faman to yahay bo a faama to yahi o famay a fama gonga to yahi o faami du a fama gonga to kanjum to non noon suka to ñalli e wuro bo non walete ñalloy ɗum hanne fijugo umen piyuɗum ka fuu say ƴamamo nden a tawan ɗo to ɗum hewto wakkati gon kanko wareta holla a baba ɗum ɗon hande min ñande min gaɗa ɗum ɗo min gaɗo wane min oɗo moyni to no yahay to kanjum ɗum ɗum fuu illa e suudu ɗon no ɗum heɓete illa e suudu inna ɗum illa e suudu ɗon illa e suudu baaba ɗon ɗon non ɗum fuu suka ɗon non ɗum fuu suka adata ɗum ta yi o wuytike o laati o laati o faltaka e goɗɗo fama wuro maɓɓe toon kowa faltaka e makko non to o wurti suudu inni ko o wuyти yaasi o fayaka e kowa fayaka e makko fuu wuro maɓɓe toon bo noon suudu to wurtoy toon inni ko e ɓaami ko fuu fayaka e makko ɗum kam o woni ɗon makko ni e ɗum daarontira majjum majjum woodi sanne e modibbo Abdoulkadir ke wakkati meɗen waɗi baka muɗum umen elanta en sakiraɓe meɗen ko woni e watta hakkiloji muɗum kan bo illa danogal meɗen e télévision ko ɗo e dow haala tarbiya haala jangino ɓiɓɓe muɗum illa wuro woodi sanne wala fof ko ɓeydanmi hollugo so hana tilay nun e meɗen waajibi nun e meɗen ɗum tilso nun e baaɓay e inna fuu holla suka holla ɗin ko nafata ɗum e ko nafata ɗum fuu haanu nun ɓe neɗɗo hayba suka muɗum tarbinamo hollamo gollal lobbal wattamo e gollal lobbal hollamo waane ɗum nun nafete ɗum kan woni nafatama hollamo ayi joni gaɗen misalu seɗɗa ɗume waɗi ko wiye wane e ŋaaɓi kam mba afo ane ga suka ngam ane ɓi en afo fuu en mbiyan no en pulɗan ɗum en kaldata ɗum en ndilata ɗum donc kan e tawa muɗum noon tawa ɗon suntan muran joni kam a baddata ɗum an inna baba baddata ɗum ike ɓi on afo no suka momo ekkitoyi ɗon ndingol nu ina kam to kanjum so a tawan ummo waɗa fo hakkillo mum nonnoon ummoyɗo ko goɗɗo hollay ɗum gokkano nana woruwa no goɗɗo hollay ɗum ko nafata ɗum goɗɗo hollay ɗum ko nafata ɗum to kanjum ɗum ɗon fuu wooɗa ɗum ɗon wooɗa haa nuɗɗiya kan kolla ɗum ko nafata ɗum kolla ɗum ume woni nafata umen woni nafata ɗum umen nafata ɗum anna ɗum to a tawa nun to ummike fof e woodi hakkillo to ummike fof e woodi hakkillo to kanjum ɓeeɗo noyi fulɓe umami ɓe mbi ɓiya e suɗɗum hande annun ɗon jeta ɓiya hande annun ɗon o woni ɗon o wala ɗon fu joni kan in a jon kan acca o laato hano annun ni
من جت سنة موديبو عبد القادر جتما سنة أن يقرأ كلا دانو غانو تو إسنة سكرا فبيان ندو من جتي أسنة من من توهان تونو من دانتو إدو كلاتي filla meɗen kaɗo ka en filla tarbiya suka tarbingo suka hakkunde inna e bab muɗum ɗo laati nafakka ɓeydo hana non noy ɗum ɗum laati ɓuytaɓe ɗumen ɗum woni jiike hanne himɓe fof e dow e kujje ilɗe ɗo ɗe on jettama tan sakara fulɓe tedduɓe mbiyan kadi allah holla en jango meɗen ila danoga meɗen e télévision